الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء. بندرابي جولبي هدوتوبه radio Tulle Dubango e onon be dido groupaji WhatsApp, groupaji Korka, groupaji Nafoore Mere. Yo Allah jabana leltul qadaro. Yen je rimdinabe jengol. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اختم بالباقيات صالحات أعمالنا. اللهم توفنا مسلمين وأحينا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. إذن جت الله جت الهورم جل يترب إنقوداني كان كوي شغل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. سورة الحديد هو الأول والآخر والظاهر والباطن بكل شيء عليم. سورة الحشر هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز. السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. bandiraɓe julɓe ɗum ɗo woni jettoɗe Allah, ɗum ɗo asko Allah ala mo jiidi, ɗum woni poɗɗa ko hulde Allah kanko wi qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. o jibinani o jibinaka hakkude ma Allah relation ko jiyam ka jiyaɗo Allah. ɗum waɗi almustafa sallallahu alaihi wasallam o wiya Mu'adh aɗa andi hakke Allah e yimɓe. o wi Allah e nela ɗum gandi hadith fil muslim o wi ɓe ndewa Allah ɓe mbasa shirkinde. o wiya Mu'adh aɗa andi soɓe mbaɗima hakke mabɓe to Allah. o wi Allah e nela ɗum gandi o wi o nanaɓe aljanna walla o wasa leptude ɓe rawahu muslim bandiraɓe sehilaɓe. ɗum noon ko ndu waɗɗa aro kama cadeau a wiyama ya hoor a wiyama leylatul qadr nan ɗon ko cadeau a wiyama ya muddu cadeau ya jokko enam cadeau e poɗɗa wiide ko alhamdulillah no yimɓe aljanna mbini alhamdulillahi alladi hadana li hada وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها. شنوسوان هلكم الجنة هلكم نجد الجنة ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. eko gollano ɗon ka bima qaddamata en ko golluɗa ko wana joɗɗa galle pawdira juuɗe koyɗe. aɗa yeeɓa ko harmi, aɗa helo ko harmi, aɗa ƴeewa ko harmi, aɗa haala ko harmi, aɗa yaha ko harmi, aɗa jooɗi ɗo harmi mbiya yen taase barke makko. hol barke holto pasaɗa taase barke janon? oɗo warata ko julde, o warata ko honde, o fiyama gawal, o fiyama lañal, o ñangata ko darsude, o ñanga o jallo sakkade, o oppa kalis makko, o oppa ɓandu makko fof o waɗi ɗum saabi Allah mbiya taso e barke makko. ya akhi jogo hakkille, ngare jogoɗen hakkillaji. Allah wi kedi ko Allah wi ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna allaha khabirum bima ta'malun. Ceerno ko Allah wi o wiya ƴeew ko gardinɗa janngo sa ardini mbuuɗo o waɗanma bu sappo ha wona temedde jeeɗiɗi ha wona kaaje ha heewa e ko noon Allah wi o yana ya joɗo pawdira ko ɗawɗa bakka mbiya taso e barke neɗɗo wala hawla wala quwwata illa billah. Ceerno ko Ibrahima wi nde rokka cadeau ɓamtude ngorondi kaaba nde nde dokkeɗa korka nde
fin o ɗo gasiɗo holno mbaɗɗa julde nde holko mbaɗɗen mbaɗirɗen julde félicitation walla feeto ngo koko wellen Allah walla koko weli Allah holno beltorɗen e ko weli Allah walla welani Allah i Allah rokkuma oɗo kado o wima sa hoori a yafama bakkar ma sa tawama leylatul qadr a yafama bakkar ma joni a yafama bakkar ala anni o mbiya e Allah waɗami sirat mustaqim bal mi waso wofdema ihdina siratal mustaqim ihdina siratal mustaqim bi Allah yo thabbit aqdamana Allah warmin e rewɓe sirat mustaqim bal mbasa o nyaade men korka arta kadi emin kesta emin kula emin ɗenƴo woni imanagal ɓeydim bandiraɓe yo Allah ɓeydu imanagal men ko Ibrahima ceerno Ousmane وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر بندرابي جولبي ويوم بيمي إبراهيم أمو بامتان غورو دي كعبة أمو نياغو الله كانكو إسماعيل يو الله جبان يو الله جبان إنغرين بين يو الله جبان كوركا من sahabaɓe so korino korka duɓi lebbi jeegom ɓe ñaago yo Allah jaɓan men lebbi jeegom keddiɗo e Allah hokkumin tawede korka Allah hokkumin tawede korka noon ɓe mbaɗanno bandiraɓe sehilaɓe ɗum Ibrahima wi rabbana taqabbal minna ngara mbi e Allah jaɓanen yew Ibrahima de Ismaïla ɓe mbi eɓe tuubi yo Allah tuuɓanɓe rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim ceerno san ko mbi wa tuba alayna e jiɗɗo tuubanem sigi mantata ko hoorema hay so mantama fonno ko mayde sa mantama poɗɗa ko mayde kersa ha muta e leydi mbiya son gandunumi on mantata kam on jarata kam on pettonta komi on duwonto mbi e Allah yafam ɗum waɗi mbi rabbi ighfirli wali waliday non poɗɗa wiide rabbi ighfirli wali walidayya wali man dakhala baytiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minat eyi ñagonɗa hoorema ñagonɗa jinnaɗo ma noon Ibrahima wi واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم بيدون قولها تشغل بيجي الله يو الله من جولان ما من كوران ما من بردان ما من بدن ما سواء من هي غور وتعامل لا إله إلا الله محمد رسول الله Ibrahima yo Allah jaɓanu non yo Allah jaɓanen bandiraɓe sehilaɓe ɗum watta suratul mu'minin oɗo ayde jippinde yummin Aisha sikkima taw ɓen ɗon ko juuloɓe ko sakkoroɓe ko muddoroɓe walla jaafoɗon ko fijoɓe ko yaroɓe nelaɗimo ala ya bintu Khattab ɓe ko ɓe ya bintu Siddiq ɓe ɗo ko sakkoroɓe ɓe juuli ɓe mbaɗi koɓe jamira fof eɓe kuli ɓe jaɓanama walla jaɓata kono sawa ceerno jaɓetake liggey so wonani sunna jaɓetake sene waɗi yengo jaɓetake so ala ikhlas jaɓetake ɗum waɗi liggey o ñawuji kewɗe e naata hen ɓe juula mbasa julde no nelaɗo juldanno ɓe birda mbasa waɗir noon ɓe cakko mbasa waɗir noon ɗum ɗon jaɓetake man ahdatha fi amrina hadha ma laysa min fahuwa radd ruttata koye joomum ɗum waɗi ɓeɗon no kuli ndesan Allah jaɓan min mbiyeten ko Allah jaɓanen yo Allah jaɓanen bandiraɓe sehla ɗum waɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi to mbiɗen to suratul mu'minin والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون لا إله إلا الله
eɓe kuli yoɓe jaɓane walla mbas jaɓanede mbiya noon Allah fawanima sona ko mbawɗa deftere nan toon mande haal janngo ko golluɗa ko oɗon gandi neɗɗo dargue ɓen ɗo sandolimɓe soɓe jeddi Allah kunude mabɓe coke terɗe mabɓe gona e haalde bandiraɓe sehilaɓe terɗe mabɓe gona e haalde koɓe mbanno ko hol sababu nde manne ɓe cuuɗi wama kuntum tastatirun أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون لا إله إلا الله بتشكرنوكو الله سيداكم بدركو ko be njumornoko ko pewjentno julbe ko be karto al mustafa e be kabo sunna be jida lawol Allah parce que lawol Allah sari awna jiado Allah ndewa commandement de wona neddi yida halfete o yida Allah hay halfo mudum wadi o wadi dewol makko Allah khassa be ndew estati be ndew mbuudu be ndew kadis be kalis wirama ya wonni ya wattuni kadis hoynete sa wadra andum no podda wadirde la ilaha illallah muhammadur rasulullah ken usman halko be do biyata kedde ko Allah haali tinde ngari nangirde men en mbino kala ko nyingirda bande juldu ko heftimo e jayya ma heftade ma mayde wala hepto biya wala hepto tane e nam ko non way nyamlel ko jobel ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم يا أولو آيكو أبو بكر الصديق جيبي نبي مسده وانت أركض الله يوم أيدا يافete يا أبو بكر سوياما بليدا يافete من إيمانون gondo doom e jasdomi Aboubakar walano ko wayde yimin Aisha walano ko wayde be mi hanino komi leggal hanino komi sondumi diwa hanino mi jibinaka ni mbayno hurade koye mabbe dawno e mownto Allah be gandi qima Allah be gandi koye mabbe be tellin koye mabbe sa andi hoorema andi Allah a yawor hoorema sa anda hoorema non a anda Allah mawna hoorema mbasa teddinde Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wal alawi wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matwiyatun bi yamin subhanahu wa ta'ala amma yushrikun sanan woni Allah ko shirkinde sa fondi nedde Allah a shirkini hala Allah abi hala neddo buri hala Allah ayalti dina halabi wala hawla wala quwwata illa billah ceno son jokko ayo وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله من جدي أفيد والله غفور رحيم بأن تقوى روبي جول بسور بدان هيدرا ميما ومنده بابيس كم بمشتي من أنك جامع بكال قدان دمكم يبتنيمو وسكركم من غندام والمين غندي مين بهاي سبادة ما كسمي يبتنتو kala mbiya ayani anani aran ko madata darnge hedo ko keptorma innal ladhina yarmuna al muhsanati al ghafilati al mu'minat cel son ko hebti be lu'inu be kudama lu'inu fi dunya wal akhirah be kuda aduna illa akara lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim e be jogi lepte mawde no korka may nangu demgal ma korka a jantima Allah korka may nangu demgal ma kuda adu gaddi burdo wa sattude sokde ko demgal satti sokde sahababe wala salihin jam so be dano be nangay demde mabbe an nanni mi boni an adni mi problème aji wiya mo so neddo fini terde ma fu ngoni demgal focco min focco sa focco ak gadda min cadele sa focca ngaden podel tinu dandumine bonema an demgal halken wala hawla wala quwwata illa billah lu'inu fi dunya wal akhirati wa lahum adhabun azim Cheikh Ousmane nyande hen hol avocat o hol procureur général ko terde mabbe cettoto ko be mbadano e bonande ko yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun Cheikh Ousmane hol cettoto yawma tashhadu alayhim alsinatuhum demde mabbe cetto wa aydihim juude mabbe koyde mabbe wa arjuluhum bima kanu ya'malun yaten be jobdi mabbe timmoni ko Allah yobata ndeysan modjo so yobi forat jom justice so yobi fondat mun jomirat subhanahu wa ta'ala lide asama tagira ko paral bandirabe sehilabe yawma idhi wa fihimullahu dinahumul haqq
ويعلمون بنغندا ويعلمون أن الله هو الحق المبين غونغ بينجو غونغ تيمودو غونغ موجو وني غونغ الله سبحانه وتعالى gor fo non yadata ko darndeto komo monduno e adunto mojjube jaade mojjube bunbe jaade mojjube jom yo lelen jaada yo lelen jom ya ayyuhallazina amanu jaade ben yimbe ko zawjat ko peruji darndeto al khabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarrauna mimma yaqulun lahum maghfiratun wa rizqun karim desan ben don renbe koy men ndin dem dum en e be jogito Allah e be dokkato Allah aljanna onon gadi gondo ton al mustafa sallallahu alaihi wasallam yo Allah hokken yarde men bandirabe sehilabe o yi hajju al mustafa onon gadi on hajju yere ko hajjo bayni ko jam yo la ilaha illallah rendez-vous ko lakara bandirabe wana aduna rendez-vous ko lakara so neddo mayi be jabbomo wi ino yimbe aduna badi dum badde tampere dum bay sattude e kaari no wadi be kaari kay mayi o arantu mon wi o arani ga o yihitu yum makko haawi o fayi jengol wala hawla wala quwwata illa billah neddo ara ha faando nelado do fonno wiete hayyo o wi us jeri la ilaha illa allah odo gol sababu o wayli o sohqan bodan nelado yaltina hajjo chen Usman yimen Aisha midan filim o ya yo wat kala ko hajji en ko wadata ha heddi horo wango e kaaba nela salsam o dari o bandirabe sehilabe mo haala ndeysan bayni ko jam ne wawi mi jogorani yide on caggal nde do hitande ni yurmini ndeysan ni yurmini al mustafa ni yurmini o ine wawi bandirabe sehilabe nde do darni mi wonta dara do en mi wonta yi on ne wawi jango mi haaldata e mon o wi non mo on duttoto Allah jomiraado subhanahu wa ta'ala tawon ton golle mon kala jodinoto ko desdal yo rutin desdal gal bandirabe sehilabe o wi seydan non ande hor ronki rewede ndido leydi woni makka kono non mo jab ko buri dum famdude ma seydan jab badon bida hay son gona heferebe o ciawdi non diina al mustafa sallallahu alaihi wasallam o wi mo jab ko batton iblis en huni ngana e bakruji bodon jawodi non bakkurañ biya wona haydara o kanyum nan narjengol wala hawla wala quwwata illa billah o wi jamanu non tarima ha artido wonnodo jamanu arti e odo nyalom kaldum bandirabe onon sehilabe tinude e rewbe em joge mon hakke odon joge ma hakke mon e mabbe be nanata gorko jemsu e der suuduma leso ma be jojjinta hen gorko mo wana an jota ko lecce mabbe so mbadi dum sa welama ndumtoda mo leso walla piyamo taw piggal ganda helta iyal so be defti mama arsuko mabbe an jogi an holtintabe bil ma'ruf e moyen non tinude e rewbe ndeysan al mustafa kede ko al mustafa hali tinude e rewbe o yikambe mbay kono prisonnier e juude mun ni ala ko be jogani ko e mabbe on ittibe e kongol Allah on dagni farjiji mabbe e kongol Allah paami ko kalatmi ko mi yettini walla mi yettinani mi yettini letter walla mi yettinani o mi oppe mon didi non son nangi hen on majraha abadan deftere Allah nde e sunnatul mustafa sallallahu alaihi wasallam mbatten hakkillaji o yingando non jullo ko bandum bandirabe sehilabe daganaaki mi jetta jawdi makko walla kala e mo ka hafaran halde hoto toñindire mi yettini letter bandirabe cettude no letter al mustafa sallallahu alaihi wasallam lahal ballaghtu aduna woddo yi bandirabe baade ko wayno Ceerno Ousmane kanyum mbaajoto yimbe en cifta non fondobe waajade maaje mojjube mbaajaka andube mbaajaka ha ko wayno batti waajade on ngadi kay bone mbadi bandirabe sehilabe aduna funti en kede ko Allah wi wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur min me meda mi yide almude en mantire e ndaw ko hew kalis e ndaw ko hew galliji min kay nannomi o walat ko julti o nyawata ko fassirde ko dendo hadisaji ujunnaji tati o windi defte kaza o julni tarawih kaza o wadi kaza e gandal o jangini temdal almud o jofni tarak almud o barni kaza e almube kono hande mo jogi fatam jogi kalis Bill Gates jogi kalis Ronaldinho jogi kalis Messi jogi kalis te ka taw ko rewede kadi iblis buri hewde rewo bandirabe sehilabe e andede je hay rawanne anda sabi rawani fon ganti
wona ɗum woni nafata ko mbaɗɗa ko nafata julɓe ko andede bandiraɓe sehilaɓe wona ɗum woni hujja o. Ronaldo ina anda Allah ko waltanzur nafsu ma qaddamat. ƴeew ko gardiɗen hay min mbeɗa anda. ƴeew ko gardiɗen bandiraɓe sehilaɓe. wona nelaɗo wi o yettini joni caggal makko mbayliɗen diina makko. ɗuɗo Allah wi wama muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sayajzi allahu ash-shakirin. ndew yehi o retti mbayluɗen waɗi Allah wi innaka mayitun wa innahum ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. كما يو كبه ما يبه هل نياو كو يسو الله نياور ne wodi yo Allah danden bone on don nyaloma muhtiina muqni'i ru'usihim لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.